Ma mbaccu to paaɗa kadi, to njiiɗa fof aɗa yaha, ɗum lebbubal kuudeeje. Alaa Hammadi, njennooro woro won hakkunde men. Pourtant baaba ma alaa oto. Janngo e jam koye woro baaba ma no waawi bonde, baaba am daña oto. Alaa bacca, en njettitaaki toon. Ko yo oto baaba ma bon, aan mo oto baaba mum jogori bonde haa bontoto. So bacci jooɗɗon, cikkataa jooni oto baaba ma o bonta. Aan e oto o e baaba ma fof ma on bono haa moññirɗon, pirtoɗon haa laaɓa cer. Bacci, est-ce que aɗa anndi mo kaaldataa o taw d'abord? Aɗa anndi mo kaaldataa o? Aan mbon majji ma hoore ma reetaande. Fiyando suudu ma no e ley no sinwa naññaaɗo. E, o kam to heedi. A wiyat nañam ɗo jooni subaka law. Ko baɗɗo nimminirki manda ko seyɗaane woni ɗo. Kono ko wullude ɗo ni yimɓe paabo kam, ɓaade mi waawaa oto. Min gortan oto en doga, kadi ko caggal keeɗi siiraani. E, o artii kadi, aan Hammadi ko min kulɓinta. So wonaa jooni ko taanam jannganno kam, ko jannginno kam, pour so neɗɗo yiɗi naññude mi, so mi yiɗi seerdude neɗɗo e jinne ko, tan mi haa ngete. Gila njanngu ɗum kam, nganndu ma wonaa jinne ka baɗɗo nimminirki. Min kay gila mbimi, sikki mikki, saɗaani waalaani, mun ko kalbu. To nganndu ma artat, so artaani tan mi annda ka seyɗaani. Min ɓurma ndiyam hoore. Kono ko aan fenata. Mi nana to yiide mi. Kono ko yoote he ngonmi, ko kalɗa fof mboɗo heɗi. No bacci ngonnoɗa ka faamaani. Ay min to jiita kam no so mi huli. So ɓerndam nde giddi tan, reedam ndu wonata koye caalaade. Ay to jiita reedam ndu ene mawni ɗo, ko ganndal mehal woni heen. A annda tan.